Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe Ko yewtere nde Golol Media waɗanta on yontere kala e oɗo saha. Golol Media. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golol Media, min calmini on, min bismima mon e yewtere men. Taw ko yewtere nde noddirten Tufnde windiyankoɓe, taw ko ɗo e nder haalirde men Golol Media. Sikki ala en garti alhamisa hande o gam jokkude kadi taw ko nden windande nde gonnoɗen, taw ko e deftere meɗen Inɗe Aadi subbo e gundo, taw koye yewtere men nde noddirten Tufnde windiyankoɓe. Ɗum noon hettiyankoɓe haalirde Golol Media, kam e calsalte mum taw jukkirten koye nden titode 1 2 ɗiɗi hono leppu laamuji Fuutatoro leƴƴi e kinde, tawa less titode mum ko 1 2 ɗiɗi 1 jaoga en ha e tubakiri. Ko ɗon jogorɗen natirde hande e taro men. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, bisimilla mon e kettugol. Golol Media. Tongode 1 2 ɗiɗi leppi laamuji Fuutatoro leƴƴi e kinde, lestitode 1 2 ɗiɗi 1 jaogo en ha tubakiri. Leydi ma guindi Fuutatoro ndi dañino inɗe goɗɗe hono no duttorɗe kewɗe kollitiri, ko adi ko indi heddoro nden inde. Eɗen inɗe ɓuri lollude ko Nemandiru e Tekruur, kono konde Tekruur nde leydi ndi ɓuri lollirde e saha compugol laamu jaoga. Ko wawi hen wonde fof ko leydi Tekruur ndi wontoyta Fuutatoro hayso keeri ina dirta ndi ɓeydo fatude e ko ɓuri jalɗude. Leppi laamuji gandaɗi e Tekruur jaogo fergo ummorigo rewo no Sire Abbas wiri, ko kamɓe gaddi ndema gawri samme e nder leydi ndi. Laami sabu ƴellete mumen e karallagal mbayla hono mbironoɗen downi. Hayso ene waɗi leƴƴi goɗɗine, fulɓe jawɓe ene lolli hen. Ko war jaabi njayi wari lamɗo mabɓe cakkitiɗo, sompi lepol mannankoɓe gummori ko jara koɓe jakkatenaɓe laamiɓe leydi ndi hedde hakkunde 100 ha 1,300 ɓuri lollude e laamoriɓe lepol ngol ko war jaabi cankiɗo hedde 1,400. Ene sikka ko ɓe goni adiɓe nanude diine Islam e nder Tekruur. Ina darji koɓe soninkoɓe hayso eɓe coomori fulɓe e leƴƴi goɗɗi. Ton jon ɓe gandira koɓe sereraɓe jillondirɓe e jawogo en laamiɓe hedde hitande 1,300. Ɓe ndenti koye mandinkoɓe, ɓe balli jawarankoɓe, ɓe polli jakkatenaɓe jara e yonta to jongnaɓe leppiɗi inde mandin woni farbaji koni e nder Tekruur, ko nden kadi lamanteri Jolof Sosa nawori Tekruur. Lamtermes ɓene ko ujoji bini ɗumen, ɓe jettori ko hoduji taw ko teelo ko hod, ko ɓurno wawde noddirede jeeri Fuuta. Tuggude 1,400 ha duuɓi 1,450. Ɓe ngari koɓe fulɓe soninkoɓe mandinkoɓe, ɓe polli tonjon en koye on yonta laamu taaga en girñeti e gardugol suudu fulɓe jilluɓe safalɓe. Goto e lamtaga en Musa Ilibana jooɗi guede watti ɗum laamorgo, o woni lamtor gadano. Koɗi leppi tati: lamtermes, lamtaga, lamtoro. Golitengel tawata en nder Tekruur hedde hitande 1512 caggal jibinede Annabi Isa. Ko heddi e leydi ndi fof koye jimandi jawarankoɓe jara woni ɓawo nde ɓe calti laamu manding. Ɓe garti e lamanteri Songay nde Golitengel ari ina ummori Bajar to Kingi woni Fuuta Kindi rewo Fuuta Jalon.
o fellidi o fooli o fooliɗi o folliɗi o laami leydi ndi kala o wottuɗini ndi o wayli inde tekrur nde o inniri nde Fuutatoro o sompi lepol sati gagal ngol herori woturu e cuuɗi yaalaɓe hono deniyankoɓe sati gagal hitande 1912 ha 1976 ko suudu woturu tan deniyankoɓe laamori lefol ngol tuggude e kulite ngella ha yetti Suley Boubou Modibo Karasa wallamo walla Boubacar Fatima alma magal 1976 ha 1981 filñitere sandaji ɓiɓɓe fuutankoɓe jangoynoɓe to Pire Sañekour e gardugol Cheikh Souleymane Baal Sibo Kalifandi Kisndi Satigueɓe wittere muudo hormo kamɓe ɓoggi jiyagu ɗi tubakoɓe kaɓuno e daade fuutankoɓe ɓawo ɗum ko tubakoɓe goni e heɓidade tamgol leydi ndi e ciltirɗe alma magal Fuuta fetti diwe Fuuta ɗe ina natira gotal gotal e jimandi tubakoɓe ina wodi noon sikke ala e fuutankoɓe jattiniɓe tigi pondi hen pittali mumen mbi jebbilta ko ndi kalfandi ko hono ni dawe natgol e jimandi tubakoɓe diwe Fuutatore cifori ɓe cifodira nanodire noddirteɗe protectorat ñande 18 korse hono juin hitande 1958 ko diwan noddirteɗo tulde dimat 18 korse hono juin hitande 1960 ko Toro e Damga 18 korse hono juin hitande 1977 law yirlaɓe e biyaɓe 18 korse hono juin hitande 1981 ko Bose e Ngenar e nder kitade cakkitiɗe alma magal en teskoto jattinare sagataɓe fuutankoɓe yarlitiɓe kadi tubakoɓe fewnitade ha tengti e wayɓe no Abdoul Bokar Kane e nder Bose ha nde o wara ñalde 4 lewru août hitande 1991 ɓawo nden ko tubakoɓe laami leyɗe ɗe mbaɗi hen ko welno ɗumen kala ha e kitale 1960 nde leyɗele ɗe puɗɗi fofde keneli jeytari wonno ko siftinde tan meftande e dewodiral laamuji ɗi dewɗen beele paamen tawtawtodiral daawe ƴellito neɗɗo e sifa jaajjo pullo Fuutatoro e sifa keeriɗo Golal Mida tongode goo ɗiɗi goƴaji weltare e dakmitare nden noon sen garti e jibingol kinde ma en paam hankadi tawa neɗɗo wafoyi e nder hakkilantagal e pinal rendowal e politikewal woni dawrukiyankewal so dawrugol haalama juɓɓudi laamu haale miijo pecce jagge laamu kaale jagorɗe disneteɓe e fewjitteɓe artotoɓe konoji halfinaɓe nokkuji e golle keeriɗe joɗontoɓe gendito goɗɗe e ko nandi hen sen baddi ngoɗo dartol e dawe ƴellito ngo mbiyeten koɗo neɗɗo diwti hankadi goƴaji badɗi ɗiɗi o natini yomi welto yomi dahmito neɗɗago ƴellitama no fewi gonka waylima no fewi gila e ko o ñamata e no ñamirta ko ɓornoto e no ɓornirto ko gollata e no gollorto ɓe o wurdi e no ɓe gurdi Golal Mida tongode goo ɗiɗi tati coynande goɗɗuɗe o watti weddade coynande goɗɗuɗe ɗum woni yuɓɓinde rendo mum sompude laamu tafde konoji e ko nandi hen en paami hay goƴaji ɗi nana diwta neɗɗo o
keeriɗo nana gonta goƴaji yubbo galle suudu hinde leñol leydi e ko nandi hen. Hankadi wona tan yo suuro e nguli ɓuuɓol e giye kono yo wiro motte yo sañ guri ɗi ɗate no yoɗirta ni yo sinke gollorɗe ɗe kayne yo jooɗ beele kadi weltade e dakmitade yo joomen kolli en kot askinoɓe gaskina jarfinoɓe payka jarfa murtina e saaha dawol tingol wolde e ko nandi hen. En paami kinde baade no mapuɓe suudu paate wambaɓe haye awluɓe jibinama ina yaaji noon ko awluɓe poti sakkitede arde e kinde limtade dow ɗe e nder pinal Fuuta Tooro. Dalillaji kewɗi ene dokke hen kono wona toon tindiɗen kono Allah andi ko selli hen ko ɓawo godal ɗe kinde kala hinde wiyetende torotɓe foti jibinede fawade e ko nde siforte ko so tawi ko jangde yowtinde e diine ko adi ɗum hayso torodagal ina wodine wona mataw jofotongal hinde toroɓe hande nde walla taw dame mum guddaki taw. En potani yejjidde kadi hono no mbironoɗen dow ɗo ni so famɗi kam Fuuta Tooro adi diine l'islam gilay saha mannankoɓe. ɗum so tawi en koddiri ko torodagal jangde l'islam ngal kaleten. So wona noon tawa jangde nde wona nden ina wonno tawa kadi dañi heroriɓe ɗum ko en cikkani ko. So rendo fulɓe ina andira diineji goɗɗi ko adimo islam o ko wiyete jangde diine ko kam ko nde islam nde lollini torodagal. Yonta mandinkoɓe ɓuri andirede natgol l'islam e Fuuta Tooro. Sikki ala noon dillere rokkore torodagal mayre ko nde almamagal nde Sileymani Baal ardino ha nde lolliri filñitere islamiyankore torotɓe woni la révolution théocratique de Torodo. Ina sikka noon wonano e pandali Sileymani Baal hertinde ɗum e hinde wonano e coynanɗe makko goɗɗuɗe kono kadi wona toon tindiɗen ko wawi hen wonde fof ɗo adane ɗo ko jangunoɗo fof ina wawi wonde torodo nde yehi noon ha almamagal wonti lefol laamu wol ɓolol natti teskade sarɗiyeji kuptidin ɗiɗi natti kanduɗo hen fof wonti ko woni hen tan mbawi fiilede hertongo ina fatta ha ɓooyi damal udda kip wonti hayso jeeyaɗo ekkinde ɗeya jangi ha koye ndufi mijotako ni foɗanede lefol ngol nde ɓooyi kadi jeeyede e wonɗin galleji tan ina yona foɗanade lefol hayso jomum ɗigginani fatiha. Sikki ala kadi dillere Cheikh Oumar Tall nde hawriti ko almamagal woɗɗoyi kono nde wona seeɗa e ƴellito torodagal ni woni hinde toroɓe nde martobini jeytorama e kinde gandenoɗe ɗe. Tesko ina e dente fulɓe sikki ala ɗe limtani ɗo koyen waɗɓe tugnorgal golle tan ko limta ko wonata tan ko yeruji fittiram gollagal no mbawirten famde yuɓɓo leñol kono kay ko jangtinen ɗo ko ina woɗɗodiri e ko anda tan ni e kinde e cuudi fulɓe Fuuta Tooro haalaka kay ko wooda e fuutaji keddiɗiɗi. Golal Media. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Media sikki ala ko ɗo kanduɗen kadi windande meɗen taw koye nder nde ɗo deftere nde noddirten Inɗe Aadi subbo e gundo ko deftere nde ceerno men musidɗo men Doro Gueye Bobolonde windi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe en dokkodirat aadi gam jokkoyde kadi taro meɗen e nde ɗo deftere so hawri e welede Allah gam artoyde taw ko tongode ɗiɗi gam mbawen jokkude windande men. ɗum noon en ciftinat tan deftere nde kadi e nde woodi kala jiɗɗo hebde hen kadi ne wawi jokkodirde e meɗen e kala ɗo wawi tolnade e diwanuji leydi ndi ma en kalanmo no wawi heɓirde deftere nde. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Golal Media kame calsalti mum min dokka ɗon aadi e alhamisa pat so hawre welede Allah kirene jaam.
Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe Ko yewtere nde gollal media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa.